weltare ɓiɓɓe fulɓe hande o diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jewolo to teccana to awoynata to jingue jeeri to jeeriyela tumbere to lobbudo barogala to lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallay to sincana jakiri to jokkudi ko on takkusan dula ha to dulal ceerno CLC to ligseba gogol ha to dulal ceerno mamma kan to ligseba gural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Mauritanie horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh La Ghazouani jannoɗo jillu mum tona to fumo guileyta o arti jamma hanki o jofti e nder noktada lamorgo leydi ndi ha joni to leydi Mauritanie teskama toɓoji kewɗi ndiyama jippima jamma ñalawma hanki o e nder région de Guidimaga to gorgol ha to Asaba kala to leydi Sénégal université mo Matam golle mum puɗɗima woɗɗoyde no fewi ene yime tawi oɗo saaha joni fodde temdere kala hen capanɗe 6% fuɗɗima gollede ha joni to leydi Sénégal ko suka élève goto gonnoɗo e nder centre d' examen tawi ko gonnoɗo wadde kawguel mum baccalauréat kañum wasi fittande mum e nder kawguel hen to leydi Mali kawguel DEF woni diplôme d' étude fondamentale tawama tigui e guel wi dutta mbuñari e nder enquête he noon fodde 17 enseignant woni jangguinoɓe mbiyama hen te ɓoyata ndaro yesso ñawoɓe kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaɓiri ma jaaha to dowlaji tinduɗe Amérique jena to leydi Palestine to leydi Israël bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi maɗodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalawale danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah ɗoɓirimo gandal mo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol gorko mo melga wuuro jinneji ɗo safra wonduɓe kista fibrome dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yaw ɓitade koye men e jippiɓe lecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen fiɗaɓe wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal raffi mbawɗa wondude so tawi kay ko noon maldana ko balle tati kaddo toon mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓe wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli jakkuji e ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate safara estomac no estomac ma fonno kala son jokkodiri balle tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko jiɗɗa tawa tampintama gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko leydi France ko numéro WhatsApp kadi mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓe yi ko kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ɗe tawe to Sami Sala commissariat mo Daral Beeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo kala jiɗɗo jokkodirde makko to banggue Dakar base makko ne tawe ɗon min yi ko walla si min yi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e muɗum numéro mum téléphone mbatta ko 00 221 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko
jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje jogiiɗo AVC jogii karjaga neɗɗo tuƴiiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde en ɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te heewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koreji nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gona e hoore bira joyya lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyya habruji mon e ɗemgal pular e sawtaye ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba habruji men e ɗemgal pular koto leydi Mauritanie pudorɗen palais congrès mo Nouakchott ɓe kadi ne mbiyamo centre international de conférence mo Nouakchott o innitama aljuma hanki oɗo saaha joni aljuma hanki nayi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyya e oɗo saaha joni noon centre o walla palais de congrès o innirama kay inde tawi ko mennoɗo wonde hoorejo gadano leydi Mauritanie ko agence noon woni on woni Mouhtara Wula Dadda joni wiyete ko palais de congrès de Mouhtara Wul Dadda ko agence de gestion noon de palais de congrès de Mauritanie kañum yubbinno on cérémonie tawi ko fati innitade kay oɗon palais tawi kadi ardi on cérémonie ko jagorgal tawi kadi ko koolaɗo kuuɓal to galle lamorgo to hono biteɗo Moulay Wul Mohamed Lagdaf tawi kadi koye dow yamirore hoorejo gendi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani siftinde noon walla mbiyen désormais noon palais de congrès oɗo saaha joni walla oɗon centre wonti tigui wiyede centre de conférence Mouhtara Wul Dadda koye mbadi noon yidde kay ruttude teddugal woni wadde hommage kay ko ɗum tigui hono holliri kay Abdallahi Abdel Fattah kañum woni directeur général agence de gestion des palais des congrès de leydi Mauritanie e nder discours makko kay holliri kay hen beelam makko mawka no feewi kay ko fati kay ko holliri beelam makko mawko no feewi kay e oɗo palais oɗo saaha joni innirede tigui palais de congrès Mouhtara Wula Dadda
ko non kadi hono porte parole famille Mokhtar Wula Dadda tawtornoɓe kay oɗon cérémonie hono biteɗo Mouhamaden Wul Abdallah Wul Dadda Mouhamaden Wul Dadda onne ɓe kolliri hen weltare mum mawni no fewi kañum e dendagal famille o kala ɓe jetti noon ɓe jarni Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo guendi ndi kay jogade kay miijo innirde palede congrès o Mokhtar Wul Dadda tawi kadi kañum wonnoɗo père de la nation mo leydi Mauritanie tawtorama cérémonie o noon autorité ji administrative uji kewɗi wondude diplomate uji kewɗi e éliji jondi tigui wondude yimɓe tawi ko yimɓe hewɓe dowlude no fewi e yoga kay ɓesgu Mokhtar e famille Mokhtar Wul Dadda mbawi tawtorede kay oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie conseil d'administration des fonds monétaire international woni FMI ɓe kawri tigui ñande guila ñande alkamisa tati lewru juillet no gonɗe ɗu 2025 wonde kay ɓe jaltina kay ɓe jaltinana Mauritanie kene guime ha capanɗe nayyi e jeenayyi piccalɗiɗi woni 49,2 millions tawi ko halis dollar américain koye mbadi noon ko wiyata koɓe wiyete tigui fekka woni tigui facilité élargie de crédit e koɓe mbiyata meka woni mécanisme élargie de crédit gam yidde ɗoftude leydi Mauritanie teskede kay oɗo saaha joni faggudu leydi Mauritanie ndi ne ƴelliti tigui hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen aljuma hanki subaka Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie o waɗi lancement tawi kadi ko dawala ɗiɗo woni deuxième phase projet moɓe inniri Aftu El Sharqi ko projet noon on projet noon ko yidde kay dendagal guure e nokkuji leydi Mauritanie ɗi kala nde sertate ɗom ka ha laaɓa mbawa tigui hebde ndiyam tawi ko ndiyam robinaji ha timma tawi ko ndiyam labɗama koye projet noon koye projet ndiyam ɓurɗo kay mawnude o jeeya e nder leydi he tawi kadi tambi financement projet o kala noon ko laamu leydi Mauritanie wondude e boñ mo mbiyata fonds arabe pour le développement économique et social a jaru projet o noon e guime ha 29 millions tawi ko halis euro oɗo phase ɗiɗaɓo noon woni tigui ngal dawal ɗiɗi ngal dawal ɗiɗo noon teskama ma capanɗe 5 e 7 wuuro ma mbaw hebde kay ndiyam tawi ko ndiyam robinaji garɗam no fewi e nder ɗiɗo région ngaji tati woni to région de Gorgolo ha to Brakna e to Asaba kala ɗeɗo noon guure capanɗe 5 e 7 ma mbayi ma mbatto kay kañumen mbattata fadde temedde nayyi wuuro kay e oɗo saaha joni bawde kay hebde ndiyam tawi ko ndiyam labɗam certa e ɗam ka kay ko mbaɗi tigui e oɗon projet ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aljuma hanki o nayyi lewru juillet hitade ujunnaje 2025 tana musto waɗi kikiɗe hanki o to nokku wuuro witego Mzirga e wuuro noon tawtego e nder commune mo tekke nder commune mo tekkere de mo tekkebe tawe tigui nder Moghata de Mouta e nder région de Gorgola ko suka tokos noon woni kurka tokos kañum tigui wasi toon fittade mum kañuma wasi toon fittade mum tawi kadi ko jamguel ƴiwonde yooɓi fittade makko e saaha kay ƴiwonde mawde no fewi to banno toon ñalawma hanki o ko maire commune o noon hono biteɗo Hamza Jafar kañum ɓayini oɗon kabaru aljuma hanki o noon e nder ɗiɗo région ngaji ko wayno to Guidimaga to Gorgol ha to Asaba kala tinama toɓoji kewɗi ndiyam wawi jippade e nder ɗiɗon région ngaji ne tigui tigui ɗiɗo waktuji seeɗa kaye ma région de Brakna kañum e hoore mum ma heeb toɓoji mum hano hannitini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder yontere fande nde hono nder yontere fande nde ne tijja tigui ko wiyete mini sommet woni sommet tokoso on sommet tokoso noon tijja tigui koto Washington woni lamorgo dowlaji tenduɗe Amérique hoorejo gendi Mauritanie no hoorejo dowlaji tenduɗe Amérique noon hono Donald Trump bismima e on mini sommet o bismima hen nando makko sil makko Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie tawi kadi hande noon ko kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ko kanko tigui woni train d'union mawɗo no fewi hakkude leyɗe West Africain hakkude muɗum e Maghreb araba ene teska kadi leydi Mauritanie oɗo saaha joni ne mari no fewi ne ƴelliti kadi to banggue ressource miniére ha to banggue énergie kala kadi ko ɗum woni ko dowlaji dendude Amérique yiiɗi Mohamed Cheikh Al Ghazouani noon ene Mohamed Cheikh Al Ghazouani noon ma tawtore kay ma tawtore toon ma tawdiroy toon kay e ardiɓe nayo tawi ko leydi Afrique tawi ko siftinde on noon oɗo saaha noon Donald Trump hoɗojo dowlaji dendude Amérique usti jokkodiral mum no fewi hakkude dowlaji dendude Amérique e yoga e leyɗe kay ko noon kadi o usti balle kewɗe tawi ko balle ɗe dowlaji dendude Amérique wallata no yoga e leyɗele
yoga no tawi kadi ko yoga e leyɗeɗe kanko noona hoorejo leydi Mauritanie nguɗo jillu kay ngo ɗamini wadde toon ene yakora tan kay ma ɗum wawa wultinde kadi cihlagal e ɓeydu jokkodira moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni hakkude leydolaji tentuɗi Amérique e gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie janoɗo aljuma hanki o tawi ko toon janoɗo aljuma hanki o tawi kadi ko yano ko toon to Sefou Moguileyta région de Gorgola tawi kadi ko waɗede toon inauguré lancement ko fati deuxième phase oɗo projet ko fati haɓade ɗum ka e nder leydi hen kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani noon o jofti kikiɗe hanki walla jamma hanki e nder nokkata lamorgo gendi makko o tawi noon ene ari jaɓɓade mo to bowallade diwoje ngal tumsi nokkata hoɗo jagorɗo makko woni Mokhtar Wul Ndiaye kañum e yoga e jagorɗo woni yoga e membre du gouvernement mbawi tigui arde jaɓɓade mo ɗon sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaden kene wona joni hitande noon leydi Sénégal walla kene ngakka hitande seeɗa leydi Sénégal ala tigui ko wiyete consul général toon New York to dowlaji tentuɗe Amérique ɗum kay ko guila biyeteɗo El Hadji Amadou Nangana Ndawo guila kay ummino e oɗon poste guila nden leydi Sénégal ala consul général toon to New York guila ñande alkamisa ɓennuɗo noon sifama on poste kay heeɓi gardiɗo ɗum tawi kadi koye sifande hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye noon o suuɓi ko biteɗo Demba Camara e oɗo saaha joni laatima consul général to Sénégal toon to New York kanko Demba Camara noon ko kanko wonno ha ñande alkamisa nde kay kanko wonno premier conseiller à la mission permanente du Sénégal auprès des Nations Unies toon to New York ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen teska kay kewgol guykaji casiyagal e bandiyagal no teska no fewi ɗum ƴelliti no fewi e nder Thiès jamma hanki o noon sanga 3h du matin ko sanga 3h jamma kay ko bandiji wuyɓe tawi kadi koɓe hinde braquer uji arɓe kay ne joguiti pistoleji mumen e labɓe mumen e jasiji mumen kamɓe jani e galle goto nden ɓe mbaɗi jangu noon ɓe barmini yoga yimɓe galle o kadi ɓe nawi ɓe jaadi e million ngaji kewɗi no fewi ha oɗo saaha joni noon hay goto anda hol kamɓe anda kadi holtoɓe paayi kamɓe kala noon ɓe gaari kay koɓe mbaɗi encagoulé woni tigui ɓe muumi jeese ɗe hay goto wawa heptinteɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen golle ko fate magol université biteɗo université Souleymane Niang mate toon to Matam golle ɗe ne jokkino fewi kadi eɗe jara hano hannirta ni laamu ngu noon yidde mum kay ko ɗo e 2026 woni hitade dartonde yato golle ɗe gasi ha laaɓi kay yato université o wawi jaɓɓade kay ɓen sandaji tawi ko waɗoɓe juɗal jaaɓi ha tirki oɗon université société kalfinaɗo golle ɗe noon holliri tigui wonde kayni himmirani no fewi ko fate golle ɗe beele kay dilema ɓe kawra o ene wawa tigui hiɓude hano hannirtni ɓe kolliri koye ndin mbaɗi kala ñalawma ɓe kolliri kay kolli kay société o kay halfinaɓe ko fate goɗon mango ɓe kolliri eɓe gollina sappo e ɗiɗi ujunere taw ko gollotoɓe ɗum noon kadi ko gollotoɓe jamma e ñalawma kala e oɗo saaha ɓe kolliri kay wonde nder golle ɗe kay kene ɓuura capanɗe jeetati e nder temedere kala ene wayno golle ɗe kibbi fitta tigui oɗo saaha joni ko heddi ko ala no wayi ɓe kolliri noon ko équipe aji tati kay woni koɓe gollinta tigui jamma e ñalawma kala premiére équipe o golloto kay ko guila 8h subaka ha 18h woni 6h kikiɗe ɓen toñi pima 6h kikiɗe équipe ɗiɗaɓo ara ɓama golle 6h kikiɗe kañumne gollo ha minuit so tawi ko équipe tataɓo ɓen garata ko minuit soɓe monti minuit ko ɗon ɓe gonata kay ha équipe 8h wattaɓe ɗon ɓe mbawa tigui ɓen jippade équipe aji tati hay goto yata taw équipe goɗɗo arani en paami tigui golle ɗe jamma e ñalawma kala ine jokki e oɗo saaha joni noon hewɓe kolliri kay wonde no gasi jeeɗiɗi bâtiment puɗɗima kay fudde yiɓe yaltude e nder leydi kay e oɗo saaha joni ene yiitino hano hannirta ni ko noon kadi clôture woni ɓalal tourage walla mbiyen ɓalal clôture université o kadi e oɗo saaha joni feeñi no feewi ɗum yiitama ko noon kadi magol digga tawi ko digga mawɗo no feewi faddade ndiyam kay wawde yettade oɗon université on digga kay golle mum ene wayno kay heddi ko seeɗa e hiɓude hollude tan wonde golle ɗe enen jaara yesso hano hannirta ni yidde laamu ngu noon e oɗo saaha joni ko ɓeydude kay ƴellidde jangde nde e nder jokli leydi he kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen élève goto tawi ko jangganoɗo to lycée Limamoullaye mo Guédiawaji Dakar ina tawe tigui élève aji mbiyen janggoɓe to lycée Limamoullaye mo Guédiawaji de Dakar en tawe sunare mawde no fewi ko noon kadi dendagal jangguinoɓe e nder oɗon université e nder oɗon tigui nder oɗon lycée gollotoɓe on kala en tawe sunare mawde
mawde no feewi jaltugol aduna élève tawi ko élève mabbe bietenodo Jor Dieng non waɗanno classe terminale ela o waɗanno ko aljuma hanki o noon wasi fittandu makko e nder classe to jodino kay nder centre tawi onno koye wadde kawgel makko baccalauréat ko ɗon tigi o heeɓi musalla woni are kardiaga ko hen o wasi fittandu makko noon on centre d'examen noon ko centre d'examen mo Jarka Diagne ko hen tigi o wasi fittandu makko ha joni ko leydi Sénégal keɗen wargo walla mbiyen mayde bietenoɗo Talla Keita e nder commissariat de police mo Rosso nden wargo noon ha joni kay ene yokki tigi yuppude ko woni nder sosa muɗum e nder enquête on jokkuɗo noon e nder enquête noon teskama hen noon yimɓe tato puɗɗima wiyede teeb kay oɗo saaha joni cokama ɓen tato nangaɓe ɗen coka noon jamma hanki aljuma hanki mbaɗi tigi jammu men kaso gadone e kaso ɓen tato noon tawi kadi ko kaso toon to Saint-Louis ɓen tato nangaɓe noon hen ɗiɗo ko policier ji e oɗo saaha joni teskama tigi mbaɗi jamma mabɓe gadano kay e nder kaso tawi koye mbaɗi manda de dépôt woni tigi yoɓe cogue hande enquête o hibbi kala ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal keɗoɗen ha joni goto e bisuji tawi ko bisuji Dakar Dem Dikka waɗino accident aljuma hanki kikiɗe accident o noon waɗi ko sara wuro witengo Tatangina ene tawe nder région de Fatick waɗi noon e nder accident capanɗe joyi ɗiɗo neɗɗo tigi barmi hen hay sinno kay hay goto wasani hen fittade mum kono waɗi capanɗe joyi ɗiɗo neɗɗo barmuɓe hen e nder ɓen capanɗe joyi ɗiɗo barmuɓe hen nayo ne tampi sanne biso noon ummino ko Bignona o fano ko toon to Dakar biso noon saaha kayo doganno tawi kadi ko toɓo kewgo ndiyam yadungo e hendu ko ɗon tigi biso taati woppi lawol mum ko ɗum saabi accident o sapeur pompier noon mbawi notitade hen ko ɓuuri yawde yaccade kamɓe ɓofti kay dendagal barmuɓe kala ɓe nayi ɗumen to hôpital régional mo Fatick e oɗo saaha joni noon enquête jaaƴo udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen le président woni hoorejo collège de juge d'instruction financier woni tigi gardiɗo ñawoɓe ko fati oɗon fannu kay yaltini tigi verdict makko woni tigi o yaltini konngol makko décision makko ɗum ko aljuma hanki o nayi lewru juillet ko fati haali Farba Ngom maire des Agnam mo hakkillaji kala ɗaminno kay ma waw hebde kay ma waw fofde kana laggitare hay sinno koye mbaɗi liberté sous condition walla liberté sous contrôle judiciaire avocat ji makko noon avocat ji Farba Ngom noon ngam tugnade kay e kayida docteur cardiologue professeur Alassane Mbaye hollirno kay wonde cellal Farba Ngom kani Farba hattane kay heddade nder kaso yo yaltata kay ko ɓuuri yawde e yaccade kono noon kay nde ɓen avocat ji makko mbaɗi ɗaɓɓade kay mbaddi hen on kayida ɓen noon tawi ko hoorejo juge d'instruction juge tawi ko hoorejo collège des juges d'instruction financière kañum tigi wi ko loppet o jaɓani kay goppirgol Farba Ngom o wi tigi Farba Ngom yo heddotoɗo e nder niɓɓuɗum woni toon to kaso mo Rufis ɓe kolliri hen noon avocat ji noon kolliri hen mette mabɓe mewɗo feewi ɓe kolliri kay kamɓe kala kadi ganduɗo droit kala ene foti andude kay gila oɗo kayi docteur yalti kay ene foti hollirde on kayi tan ne fonno addande Farba Ngom kay hay sinno ko woppitede soit sous mandat soit sous contrôle judiciaire walla tigi ko wiyete liberté provisoire kono noon koɓe saliɓe oɗo saaha joni noon kamɓe ronkoɓe andude noon holko saabi kay justice mo leydi Sénégal ha joni kay ne goltino e Farba Ngom salo woppude ɗum hay sinno koye mbaɗi liberté tawi ko sous contrôle judiciaire hollirde siftinde o noon Farba Ngom ko gila février 2025 ko gila nden kay o nanggo noon o mona nanggama soka toon refuse tawi kadi koye mbaɗi mandade dépôt kanko Farba Ngom noon ko tuma kay e mbuñaari walla ko tuma mo détourné kay ene qime ha 120 milliards tawi ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen sen ummima to Dakar paaden ko toon to Madina Gounass jaɓɓoɗen ko musidɗo men correspondant men permanent Amadou Samba Lo a salminama a juurama. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe Weltare TV
weltare ɓiɓɓe fulɓe andude ma haali awba kabruji men ɗo e nder wuuro tittongo Madina Gounass o e ɗo men ñalawma asette jeewi lewru morso taw ñaƴi ɗe nogas jeeyi woni jamma haran ɗo e Madina Gounass e ko takki ɗum e ko tar ɗum guila weeti o ɗete ñalawma bandiraɓe kala ya garta woni ɓeydi e nder beddaji ɗi kala ɓe ganduɗa ko soppannoɓe e tew ene gadda ene jeyta kala koɓe coppanno e koɓe gaddanno oɗo sala ñalawma hande ɓe mbawi ɗum ɓeydude ha heewi wadden par ce que nan mbi dak tew kono nan mbi dak kilaneɓe arɓe soode tew ngol noon e jokkodiri e ɓe ganduɗa ko addoɓe tew ngu ɓe kolliri hande o noon e oɗo ñalawma haran ɓe ɓeydani prix ɗo wonno ɗo tan kilo ko jaranno ko ha joni ɗum to ɓe jeytata ɓe ɓeydani hen hunde gonga ni nayyi ɗi ne ceeri ɓe coodata ko nayyi ganduɗa ko nehaɗi ha paayi ha moƴƴi ko ɗin ɓe coodata kamɓe kadi ɓe kirsa ɓe gadda ɓe jeyta kono fof wadde noon kam gam ñalaw moƴƴo kam ɓe ɓeydani prix o hay hunde kono kadi jokkodiri ɓeɓe ganduɗa kadi ko sodoɓe ɓe kolliri alhamdulillah mina kamɓe kam fodde koɓe gadi sodde ko kam e o place moɓe coodata o machallah tew ngu ene moƴƴi e ngu fayi ngu wala hay caɗele gote e ngu labti ceerno kamɓe kadi ɓe jogui weltare mawde no fewi ɓe koddiri noon ko duñodiral ko rang ma paada ha oɗo sooda ana kadi oɗo sooda wadde noon ɗeɓe kuuli kamɓe sakkittoɓe arde ɓe soɓe tawoyta tew ngu gasi nde wonno hande yimɓe jaltini moƴƴi soodde kono kadi jokkodiri ɓe ganduɗa holliɓe kañumen de hirande coodata ko guertoɗe kañumen mbawata sodde dammol taw mbawata sodde dammol kono noon min mbawi sodde guertoɗe kam mbawat ɗum hirande ɓe koddiri kañumen peesoyta ko tew dammol ngol ganduɗa hayso kilo mum ene seeri ɓuuri kilo naggue serde kono kam nde wonno hewɓe hen cuusa tew naggue jamma o wadde goto kala e fodde hatta ɗum goto kala e fodde yidde muɗum bandiraɓe kala machallah ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe soble yeeyoɓe pompiterre yeeyoɓe ko ganduɗa lijum ko yadata e nder ko watte hirande ko kamɓe kala ɓe koddiri goto kala ene yiita hoore muɗum nde won lijum o ene yaaha hande ko sim ɓuuri wasde defede e oɗo jamma haara kono kadi bandiraɓe heewɓe ene koori ñalawma nde wonno ko hoori haara hoora kadi joom hoora ñalawma o jamma o haara so weeti janggo kadi wawa kadi hoorde ɓe hen koori ɓe ɓii kadi kañumen hande koorani paadi ha ñalawma janggo mbawa horde ha node gam barkandirade nduɗo lewru haran teddude ndu ko musidɗo Amadou Samba Lo nde Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe anduɗenma Haali Abouba Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi enen keewide hoori haara e haari hoora woni tigui horde ñande so jamma so hiiri ko haarano so fini kadi so haari kadi so fina hoora woni hoori haara haari hoora ɗen mbiyata noon jaljalluɓe kananɓe ɓe nde ndentoto kette e biyeteɗe ngappa lojo takkusane juulama ha to galle ceerno caali ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba toon to Madina Gounass ko taari ɗum kala se nomima toon to Madina Gounass ko tabal mbatten mbiyen toon to leydi Madi to leydi Madi hono directeur général de la police nationale kanko kadi woni contrôleur général de la police biyeteɗo Youssouf Kone kanko e yoga e gollidiɓe makko noon ɓe joddima batu e ardiɓe société ji tawi ko société gardiennage woni société ji joguiɓe gardien ji e nder leydi Mali tawi ardi ndeɗon fedde société gardiennage ɗi ko doyen biyeteɗo Mamadou Sidibé ɓe jewtidi noon ko heewi ɓe pewjidi ko heewi kay ko fate yidde ɓeydude kay jokkodiral e gollodiral moƴƴal hakkude ɗiɗon société ji kañum e laamu li hañum tigui e dadiɓe leydi yidde ɓeydude kay ko wiyete réglementation e ko yidde wadde collaboration moƴƴo ɓoyduɓe collaboration moƴƴo kay tawi kadi koto banggue information e to banggue sensibilisation kayra tigui ha ɗuma ɓeydo yaarude yesso ha no hajiti ni e yidde kadi e yidde garɗitinde kayya e ko kikilo fate hebloji ha ko fate kay tiniji ɓen gardieji mbawata wutorade e kala saaha hono Mamadou Sidibé noon o holliri hen weltare makko mawde no feewi e nde ɗo jonde kay nde ɓe joddi e gardiɗo tigui mawɗo policier woni directeur général de la police o holliri hen weltare makko mawde no feewi o holliri kadi wonde peeje kewɗe e taaɓe mawɗe ma mbawa waɗede kay gam ƴellidde en ƴellidde kay ko fati wi société ji gardiennage ha gollodiral moƴƴal kadi ɓawa jokkade hakkude mabɓe e dadiɓe leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen e nder kawguel biyeteguel DEF woni diplôme d'étude fondamentale kawguel ngal sukaɓe élève diplôme gadanomo suka élève janggowo idito hebde woni ummade école fondamentale faade toon to collège guera kawguel noon bannoguel kay e nder lewru juin mayno do e oɗo saaha joni teskama tigui résultat ji jaltuɗi teskama waɗi tigui guykaji kewɗi no fewi woni fraude ona fraude noon wona to banggue élève ɗi ala koto banggue ɓena tawi ko enseignant ji woni janguinannoɓe tawi kadi ko waɗoɓe toppitonoɓe kay ko fate catgol woni correction ɗiɗon examen
aji sabu kay ittude tobbe hewbe kay dokka yoga élève aji taw ko be gollaki mbawa rokkede tobbe ha tigi mbawa admude e ngel don kawgela bel tawa kadi be gollinobe be bena tobbe mumen itte rokke wadbe dum non sabima e der enquête on sappo jeetato enseignant wiama hen teb taw juudi men ene moddi kay e di dona kay kido nguikaji odona froda e do saha joni sappo jeetato enseignant woni janginobe ko dum tigi woni ko wiya hen teba e odo saha joni be nanga nona boyatabe daro yeso procureur de la république près du tribunal de grandes instances commune 3 mo Bamako ha joni ko leydi Mali kedodena hono docteur Fassouna Coulibaly kanyo woni jagogal kalfinagal ko fate golle woni ministre de travail mo leydi Mali o holliri aljuma hanki naya lewru juin wonde kay e ndara kawgela tawi ko kawgela fonctionnaire ƴettude fonctionnaire gollotoɓe ndara jokli leydi Mali kala ngela kawgel non ko capande joye jeetati ujunere neddo ne fawi capande jeeɗiɗi joye woni 58 075 neddo ko ɗum woni ɗaftodiranoɓe ngel ɗon kawgela hitade hikka nden tawi kadi ɓe cohluno ko temedde jeeɗiɗi e capande jeeɗiɗo e tato ha ko ɗum woni fonctionnaire ko sohlano nder jokli leydi e kala taw ko hitade hikka nden e nder ngel kawgela barngel noon e nder ɓen capande joyi e jeetati ujunere ne fawi capande jeeɗiɗi e joyo teskama tigui ko heeɓi kawgel ngel ko temedde jeeɗiɗo e capande nayo en jeegomo kantan kañumen woni hebɓe ngel ɗon kawgel on paami tigui nder temedde jeeɗiɗo e capande jeeɗiɗo e tatoɓe cohlunoɓe timmani ɓe mankira ha joni nogas jeeɗiɗo fonctionnaire woni nogas jeeɗiɗo poste on heddi vacant ɗeɓe cuwa dañde tawa fodɓe kay wonde ɗiɗon postoji o holliri noon wonde kay o holliri kay wonde darde laamu ngu darima darde mum lankay ha kawgel ngel wawa rewde lawol tawi tigui ala guyka ala heedama heedagu tawi foof rewi koye dow lawol koye ndina mbadi noon o holliri tigui wonde kay e nder lesgoji mbaɗaɗi kay guila kawgel ngel fuɗɗoto guila dépose gol dossier ji ɓe mbawi yitude sappo e goho diplôme ɗi noon tawi ko diplôme aji fenade woni ko wiyete faux diplôme jomumen mbawino haɗede kay jeeyede e ngel ɗon kawgel kadi laamu ngu darima no darde mum fonno kay guila to banggue surveillance ha to banggue catgol woni correction kala ha ɗum wawa rewde lawol ha no hannirta ni ha joni koye leydi Mali keddoɗena policier ji tawi koɓe commissariat ɓe hippodrome e gardugol commissaire divisionnaire biteɗo Yamadou Goumane ɓe kolli kañum e dadi mum ɓe kolliri tigui ɓe teɓima guila sappo e jeetato ɓe teeɓi noon guila sappo e tati lewru juillet gonɗen du ɓe mbawi lewru juin lewru guila sappo e tati lewru juin mayno du ɓe mbawino teɓade kaye ɓe teɓinoma taw ko fedde bandiji ɓe hinde braqueur uji tawi ko fedde waɗaɓe wuykaji mumen tawi kadi ko joguitiɓe guila e petelaji ha e labɓe e jasiji kala tampinnoɓe diwan hippodrome kala fedde nde noon tawɓe tawrama tigui ko fedde nde ɓe nangaɓe ko fedde koɓe joyo hen joyoɓo noon hen goto nanganoma ko ɓooyi nayo heddi ɓe ɗon teɓama ɓe nayo teɓaɓe noon ɓe tawrama motoji tati ɓe tawrama kadi ɓe jogui pistoleji tati wondude sappo e ɗiɗi kural e duyuji ɗiɗi walla duyuji tati tawi ko kutoraɗi ɗum noon kaye e oɗo saaha joni ɓe ko ɓe tina tigui ko tina tan koɓe gujji e juuɗe yimɓe koɓe tetti e juuɗe yimɓe tawi ko sous ménage de fait ene qime tigui ha kene ɓuura 30 millions tawi ko franc CFA e oɗo saaha joni noon eɓe tawi tigui e nder niɓɓuru ha joni habruji men ɗemgal pular senno mima to leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men sehi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo fate romiɗo Afrique Alassane Oumar Mbodj salminama juuram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique ñalawma hande o pourɗen ko leydi Mali to ndey caggal jalnguji mbaɗi toon taw waɗi ɗum ko JNIM taw kadi waɗi kamɓene to Mali to taw ko oɗon groupe de soutien taw kadi ko jokkodiri koye Al-Qaïda en kamɓe ɗen mbayyini ñande alarbaare ɗiɗi lewru morso ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi wiide kay ɓe mbaɗa feere peeje fof ɗe mbaɗi ɓe mboloka yen taw kadi ko gure jokkodirde e laamu ngu balluji laamu ngu ɗum noon ɓe kala kay nadde ni jaltugol toon to yimɓe ɓe mbawa kadi wawde wadde kadi ko mbiyata taw ko blocus ko ɗum noon e bayyi nango mabɓe toon to Togo ene wayno e oɗo saaha ene wayno dey toonne ko réseaux sociaux ji mabɓe
ene kuppa e kala saha kadi en no yarata ni wona noon fonno yarude ɗum ɓe tiski noon kamɓe keneɓe ɓe mbi ɗon ndiɗon wonde hono juɓɓudi baɗaɗi toon gila nogas jeegom lewru korse ujunaji ɗe nogas e joyyi e caggal kay balɗe tati nde mbanano toon hono duñoji mabɓe taw kadi koye faade koye e laamu foora a yasimbe e ɗiɗon juɓɓudi noon ko nande civil en hani ko wiyete taw kadi ko défense des droits humains kamɓe de ɓe noddi ɗum noon wawde kadi jertinde laamu ngu e wawde kadi noddude hono CEDEAO nde kadi nototo e oɗo fannu ngam madema artir toon hono deejere e nder leydi Togo Uganda to nde ene wayno gargol toon honiyankoɓe taw kadi ko do république démocratique de Congo to taw kadi ko umori koye sembeji taw ko défense taw kadi ko leydi Uganda woni PDF ene wayno e oɗo saha hono mo rapport mo groupe expert Nations Unies mbaɗi o toon o ɓe mbi won honde ono e wayno renfort taw ko ɓeɗo no gardi toon ni e nder leydi ndi fandare nde noon ko ngam yidde kay wawde kay heɓade taw ko ɓen groupe taw ko jogitiɓe ngam wawde wallude leydi taw ron ko RDC Congo Guinée équatorial to nde wayi kamɓene wawde kadi dépose toon gila tati lewru ndu gonɗe ndu taw ko ɗaɓɓade ko fati noon e contre taw ko France e nder kadi cour mabɓe international de justice won CIJP woni CIJ ene wayno nde ko bayina e nder cour ñande aljumare hono ɓennuɗo nde ene wayno ɓe mbi ko fati kadi e ƴellirgol en oɗo taw ko ñalawma e nder taw ko mon mbaɗi kadi taw ko hare mawde junde no fewi hakkude rew juridique mabɓe ko fati noon e luxueux taw ko hôtel ngarɗo no fewi particulier gonɗo to parisien kaw kadi ko leydi France walla autorité ji français pawi hen junguɗe mumen ɗum noon ko alaa sago ɗum noon ɓe mbawa kadi waɗa nde ɗo ɗaɓɓade ngam yoltude hujjaji mabɓe toon Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen habaruji men donc Afrique ñalawma hannde o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj yo jaam jogomon Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sile Ba to Modjane ha to galle makko Sama Sa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK 8 Nouakchott ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha toon to galle ceerno Ndiaye Baro to Nouadhibou e ko taari ɗum kala kabruji men joolam jaɓiri koto dowlaji dentuɗe Amérique puɗɗoɗen to dowlaji dentuɗe Amérique noon teskama toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗe kineli kay kewɗi dole no fewi jippinoma toon to nokku biyeteɗo Texas noon tawe to banggue wargo dowlaji dentuɗe Amérique ko famɗi kala noon bilan tawi kadi ko bilan provisoire mo puɗɗen hebde kay ko famɗi kala nogas e nayo neɗɗo mbasi hen pittali mumen e nder ɓen wasɓe pittali mumen tawi hen kurkaji tokosi no fewi hono holliri kay Larry Letchia kañum woni tigi Sherifa woni tigi mawɗo nde oɗon diwan o holliri tigi wonde kadi fodde nogas e nayyi ha nogas tato neɗɗo kay ko porté disparu woni ko ronkaɓe yitede ko majjuɓe melew kay cuwa taw yitede mo jogui kulhuli noon oɗo bilan ko fate wasɓe hen pittali men bilan one ɗamini ɓeydade koto dowlaji tudde ha joni keɗoɗen ben Yamin Netanyahu ko gardiɗo laamu leydi Israël mo tijja altine ɓawo janggo o kay to galle lamorgo to dowlaji galle danejo woni to maison balance to dowlaji dentuɗi Amérique e bismango nando makko sehil makko hono Donald Trump woni mujibu jillu ngu noon ko yewtidde e kay no jamma artiri kay ko wiyete cessez le feu no fiyande dartiri kay hakkude Israël hakkude mom e Hamas palestinienne e yewtude kadi ko faade ala haali leydi Iran wawi fodde kala
so jonde nde noon laatima kay ko ngollo waɗata laabi tati e nder lebbi jeegom kay ko ɓeɗo ɗiɗo woni Donald Trump ene joddo e Ben Yamina Netanyahu ene teska noon ene yakora kadi ene yakora tan kay wonde kay ene yakora tan wonde kay so Donald Trump darima kay darnde e tagi jogima anni mo jogino kay no guerre oɗo guerre mo balɗe 12 hakkunde leydi Iran hakkunde mo leydi Israel dari kay ha oɗo cessez-le-feu waɗa so tawi o darima nder darnde gonga e gonga makko so tawi kay o gaccinaki hen ne wawi tigui guerre hakkude Israel Hamas on guerre darto ha joni ko dowlaji tedduɗe Amérique keddoɗen Donald Trump holliri mette mum mawde no fewi noddago téléphone kay o nodduno Vladimir Poutine horejo leydi Russie caggal kay ɗo nodduno ɗum o yewtude mum ko juuti no fewi ko fate cessez-le-feu woni yo fiyande darto hakkude kay pellodiral e guerre yo darto hakkude Russie e leydi Ukraine ɓe kaldi ko juuti noon hawo joguiɗama muya kay ma on cessez-le-feu le waɗe nde o kuppi téléphone makko waktuji seeɗa walla mintaji seeɗa pawi hen ko nden tigui bombardement ji musde no fewi leydi Russie waɗi toon to leydi Ukraine ɗum noon ha tengti noon to ha tengti noon to nokku biteɗo Kiev région de Kiev noon kañum woni lamorgo leydi din ɗum saabima noon Donald Trump holliri hen mette mum mawde no fewi koto leydi Palestine paɗena défense civile mo Hamas tawateɓe ɗo Gaza ɓe kolliri aseta hande o kadi nder bombardement ji leydi Israël waɗi nder leydi mabɓe to balde Gaza e nder bande de Gaza ɓe mbasi toon sappo capantaro e ɗiɗo neɗɗo mbarama hen joyo mbara tigui koye sara école nder sara école to ɓe janggatno lebbi nogas e goho noon hande ko guerre kay woni kay hakkude leydi Israël hakkude mum e Hamas on guerre noon tawi waɗi tigui mayɓe hewɓe no fewi e bombardement ji kewɗi jamma e ñalawma kala ko bomboje e pettoje woni ko leydi Israël wonata e jorde kay toon to Gaza koto leydi Israël paadena balɗe sappo e ɗiɗi kay balɗe sappo e ɗiɗi Israël waɗi guerre kay e Iran hono waɗi air kay e hakkude ɗiyen balɗe sappo e ɗiɗi noon woni tigui seere ni no fewi waɗi tigui ɗum tiiɗini no fewi waɗi très cher wonande kay faggudu leydi Israël saabu ko haalis kewɗo no fewi woni ko leydi Israël perti hen e oɗo guerre expert goto noon holliri kay kala interception woni kala jabban teɓɓande kay missile beddaɗo tawi ko Iran weddi on missile kay kala teɓɓande waɗani missile goto teɓɓande mum ene jara ha temedde jeetati e capanɗe joyyi ujunere tawi ko haalis euro woni 850 000 euro teɓɓande wotere kala ko ɗum woni ko jarata o holliri kadi tawi ko haalis o holliri kadi wonde kala waktu timmuɗo woni air de vol tawi ko avion militaire Israël waɗi faade toon to Iran o holliri waktu kala waktu kala noon ene jara kay ha 10 000 woni ujunnaji sappo tawi ko dollar kala waktu mo avion goto tawi ko avion de guerre mo leydi Israël waɗi faade toon to leydi Iran o holliri kadi e nder bombardement ji missile aji ɗi leydi Iran ayni tigui e nder leydi Israël tawi kay nder région goto tawi ko région de Tel Aviv o woni lamorgo leydi o holliri e nder région goto tan fodde temedde ɗiɗi bâtiment woni huɓere woni tigui ɗi missile aji jaani e nder ɗin temedde ɗiɗi bâtiment ji noon hen capanɗe nayyi kay ɗi missile aji jaani koko derguitte ha laaɓa ha mema leydi kay saabu ha joni ko bonni no fewi o hono biteɗo pesalela s matrice ko jagorgal kalfinagal ko fati e faggudu mo leydi Israël nder jonde mabɓe jagoɗo joni ɗo hanki o holliri tigui wonde ko leydi kay ko leydi Israël perdi e nder ɗiɗo balɗe sappo e ɗiɗi guerre kay ene qime ha sappo e ɗiɗi milliard tawi ko haalis dollar ɗum noon ene qime kay ha 1% PIB leydi Israël musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min ɗoɓen noon habruji mon e ɗemgal Pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to Madina Gounass wuro teddugo ko Ama Samba Lo so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ene nanggani en kaɓirɗe ha mbawen heɗade en ha no hannirta ne yiide no banginata ɓosode ko Saydou Abouba ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba gorko mo ligse e ɓoggol yo jaam Allah jogomi jogo on.